السلام عليكم. وعليكم السلام. بنتا. نمبدا. مريدا. نمبدا تامبere. Etara ma sha Allah. Bismillah benno. To sey lam wori? Jono ara. Amru kam jotta quoi. Kanko de dum tahine pawme o wi kam mona ara joni bada jono yetto e dow ma. Ko ni de debbo ko desado, ko ni de gandirno ma. No batten. Kono gido min non mbiron ko yimo rewdo tan mi salmina Amadou parce que wari yidamo. Kono mi do bodo jogi haajuji ne wayno leydi. Ala annene ala daccu yetto. Fattan joni sehil ma ara. Wallahi jonde ala. Dum do fawi dum do bu hiranda dum do fattan so ari nyamdo nanen. Wallahi ko bodani ko gon kono non haajuji tan faamat tan quoi. En mi kam ko mi neddo testes tan mi jotta. Ala ayatani waddina meten. Ala annene. Ala sodo meda hen. Min non binti mi anda holno madan mami. Ala. Wallahi mi heydani. Mi a sodo ta meda hen. Mi meda hen set tan kono mi kam wona ha do en. Tan jara non dum kay waawon. Bodo heñi kadi mi wona neddo ala de faama tan min kam mi hewani nyamdu. Mi meda hen set tan. Ay yow sey la modi mi halana haydar be ay to ngami do en wallahi redam do ko heewi nyam bi mi nyam sa tawino mo do kadi ko ni o wayanno tan nyam sala kum kallo ala ya so ali ko salmina mo tan nyam ande ala problem jaram no fe ay weltimo mi salmini galle tane do moja nyam do kay ko ni pesa nyam do safama al hay gotan daje yow dum wonno hen arsuka makko kankon yettima tan meedi he gilawi ena ara han kanyum ne nanay lawol tan dum do ay sa yidi jaggande mo yimbe ma kawa jakkude assalamu alaikum buju jaggade mon de a jaggi kay a jaggi seeda tan atu hakkide jaggi seeda atu hak bismillah yetim wallahi ala tumo fudo do nen hada yipade to bida hadu baba be tekam do moore be yadu malade gaado do suudal wala huufo ko non nyamdude ala boora nyam ne do fotani boorde hen ala dende kay boore wadi test gila subun subaka sa salti banke nyamde kay dende boore ha la ilaha illallah awataw pour seeto ali gogde ni wali gogde ni mburo won ko softanani be bin na yan gergal gal tottu mam gal do foti koydo wat baba gal mi gonda ko nanju dem gergal kay arande wadi ko koyde dit jonna wor koyngal gonnal ngal wa koyngal gotal ndi mi dona koyngal ko non koyngal gongal ngal a fottane ibu sehilma ala min fotta kanko arno do hawre o mo yaha tan kippin mi bi mi yo meten kippida gertogal ngal bida ibu mede taw o fadima do ho tampi o fadima ho tan binta an kam an binta an ada wonde sago ma holno neddo codirte gertogal mum adda tottuma ya defan dum so hay medde taw safi lamdam walla burti lamdam biya ibu yo ettu koyngal yo ibu men ha an ibu wona sehil an Allah no way taw ibu jinna dam mi ma mi ar gertogal no wadde dum seylaga ha mi jetta kaali sam fon mo investir e gertogal ngara talna koyngal gotal ngal bayano boydido bewni biya ibu kayre do nieni an baba an buju men manda gambo an binta ay min mi andira no ni non mais wotu yam wona gonda gam dum c'est pas normal bandame dio tan koyngal fongal ni ni par for totalu ibu kan biya ideri ko seyilma gal ibu taw botara jetta koyngal gafgal na wayna kin binta toñi kam Allah seydi a toñi kam non ay an non
noon de ka gaajaade e aɗana kono min tawi an merde la ilaha min wima merde an ko woni Allah mi fiyete te min merde kala binta mi fiyete pourquoi ƴetta koyngal waɗa totta min tottimo min wawi tottude koyngal kala tawaade ko kañum jeyi kono asude makko woni hen ne to an est ce que a totti kam hunde yomi sood gertogal min soodi gertogal min defi ngal o ari uurimo min mi wawa tawi noon ko suguño an wallu yimɓe mbima anene ko kalanmami ko wallu yimɓe restez chez vous restez chez vous Macky wi police wi restez chez vous Ibou reste chez vous aɗa aɗa ƴetta gertogalam ha anda taw Ibou no wonde coronavirus anda Ibou ko woni tan no sumtano beyel mon ngel somo wonde coronavirus hande ma virus o naatema an a waɗi yimɓe an pourquoi an a waɗi yimɓe an oɗo ka gambo ndeke a toñi kam ha yeeso Allah bin a toñi kam ha yeeso Allah ha pourquoi ɗum ɗo hoto Ibou fayi ɗum to Ibou fayi arde galle Amadou Diallo tawaɗo fayi gertogal mum Ibou ƴetta koygal no woruno non min kam restez chez vous Macky haali direct télé wi restez chez vous police haali wi restez chez vous ha Ibou aɗa naata gallam ƴetta ko talno koygal Allah Ibou ane fowru kon gotum ane boy kon gotum boy tawan mbewma talna a talni gertogalam mi yaafaki mi yarlaki mi yaafotala komi yarrotako eyyi pourquoi mbiɗa yaafo gertogal ƴeew kadi bohal ɓurgal la ilaha illallah min amana min adi ha wonde ko wona lawol gertogal anda no fewjira tan ngala jaada e koygel mayano boydiɗo lellani ha to fayi ɗum ha kadi an Binta mbeɗa haala aɗa girtitoɗo ummo elle kalto way guiƴu ha kono mi meeɗa andude o gorko ko gambo eyyi min mi meeɗa andude ko meeɗa andude ko ni mbaɗa kono noon so Allah jaaɓi ma haala ka laafa Amadou ka haala no wayni holno ka haala ka way haala kaade ala no way so wona o ari mi fawanimo ɗum ɗo mi wimo tawa on potti o wi on pottani o namdima gertogal no foti koyɗe mbaɗata min mi jalimo mbimo mi mano kay gertogal waɗa ko koyɗe ɗiɗi iyo namdima koyngal gongal ngal mbimi koyngal gongal ngal sehil makko Ibou Kane ƴefti nawi est ce que noon woori kay o wi tan komo waremi hande taade han a nawi koyngal ngal ala mi famani haala ka wona noon foti haalude wona noon kay sa nani ɗum ɗon o wi ko ponnoon ko tottudema gertogal ngal fof jaaɗa hen kono wona koyngal gotol poɗɗa nawde an ko ɗum nde woni duko ngo ndeysan Amadou ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo laaɓɗo reedu kadi ko aɗa andi min mi wona koddiɗo man tan komi sehil makko no feewi ɓaɗa andi omo yiɗani kam ko ɓuuri ɗum kono Amadou andane min ɗo ko gallam sa yi mi ari salla omo yiɗi noon mi ñaama ko min tan woni mbi mi heyɗani guittumen koyngel gotel tan jaami ɗum kay haydara walla ɗum tan metti ko foti no Ibou no mbawduɗen ni gara e galla tawa gertogal no defta ala ko tottama sowona koyngel omo aybinani wallahi on bonno indam wallahi pourquoi tottatama ñaama walla o suuɗo palaɗo o tottama nawa galle ma wallahi waɗi wadde ɗum o aybinanimi ko min hooram mbimi mi haari tagala nani an mi yiɗa ko musma mi yiɗa ko mettuma jinmi ko tan beltoɗa ay so woni ko ɗum wona ko ɗum addi haala ka haala ka kay gasi ñam min to gomi ɗo wallahi komi ñam ay to jiɗa kam ɗo Amadou aɗa faama min komi neɗɗo gayɓuɗo to tawɗa kam fof koye ñamde gonmi mi ñamat tan ƴeftu wecco ngo nokke wecco ngo ñam a jarama mi weltima a ñamata mi haali wallahi a ñamanno kay wallahi Amadou a jarama Macky han elle hanki tele ɗe ɓe kiiri wiɗo ko reste chez vous manda sa yeeɓi ɗum journal o yo Allah suure yo Allah suure yo a ɓoye suurde mi Binta hande a suuri kam min fuujima mi juumi one woni sehilma Wallahi. itta hen buhel gotel tan gulla joni kam o nawi koyɗe ɗiɗi foof kono noon mi weltima saabu ko cuurɗa kam ko hande sa rewno ɗo ndewmi ɗo hande o wonta haldudema ha abada ɗum noon yo Allah suure no cuurɗa ni Binta eyyi wonta ñam yo Allah suure yo Allah suure Binta ñam wottani ko ande min aɗa andi ka ɓuƴam ko an woni longel ɓumgelam mi yiɗa haydara kene mettuma kono hen saji aɗa lawomi no fewi aɗa lawomi noon c'est que guel ɗo guertogel sa wi tan mi layima mi codanmi guel ɗo ko midi men ko heewi